coftal ɓallimen Aissatou Ly fulfulde fofo moni yewtere coftal ɓalimen a yettama anni Moussa Marbari ko weltanade noon e kala e saaha e wiide on tedduɓe bisimilla moon e nde yewtere alet hande nde kabaru o noon e banggue foko koyguel ko kawodiri jeetataɓal timmal kawguel euro e o saaha Angleterre ene hawdira e Slovaquie ma Alouseyni Ba aran en joni joni e ɗo kawdiral ngal tolni ko wona ɗum mamin kal kadi ko yowiti e kawguel COPA mamin gartu e kawodiri e baɗɗe hanki jamma ha e baɗɗoje janggo so diwi fuku koyguel mamin kaali fijoji mawɗi Afrique indirteɗi championnat africain d'athlétisme baɗɗi balɗe ƴaɓɓiɗe ɗe to Cameroun caɗele kewɗe teskanoma hen ma en jewti ɗum so hiji hen kalen haala adodiral puccel jamdi ɗum woni Tour de France tedduɓe mbadi yewtere nde nanɗon ɗum noon bisimilla ko adi fofof noon tedduɓe ko jewtude heɓɓe e karallagal ngal Sara Doumbouya ha e Malang Sonko so golle ɗe peewi tan ko kamɓe salminde kadi yaadiɓe men e nde yewtere Arouna Déme e Dieynaba Sow Arouna a salminama. mi salmitima Aissatou mi salminiɓe gondumi ɗo henne ɓe hettiɓe ɓe kala eyo laaram arti a salmitama Aissatou e calmodi grand Arouna e wonde Alouseyni e hettiyankoɓe kala cewgu gasi a ñaami ha laaɓi mi arti kono mi yonaka a yeehi fuura a yari kosam a tufanama mi arti kono mi yonaka eywa a yewnanoma mi ɓuuri i Alouseyni Ba lone ɗe fiilone ɗe ala nden wodor fulɓe ko ɗum woni ko mi yiɗa on calminama bandiraɓe sehilaɓe hettotoɓe RFI fulfulde en calminiɓe jodiɗen ɗo ɓe hono Dieynaba e Harouna Déme en calmini dendagal wonanɓe to karagal to eyo Alouseyni Ba anne a salminama a wiyama Sidi Ba mataw ni koye ma gartanmi mati a darani min kawdira hakkude Angleterre e Slovaquie ene wayno ene waɗi piété ɗo ngal aridde eyyi nana jokki ha joni ɗo kawrital ngal to yarata ɗo ina wayni ko Angleterre fawi koyengal e ball eɗen mbiyanno mbere Harry Kane loggani kono ina wayno Harry Kane logganama oɗo saaha to kalaten nde woni noon ko Slovaquie jogui gotel e dow ɓeɗon keppu biteɗo Angleterre hollama noon ngol loggol loggi ɗum ko joueur mabɓe biteɗo Ivan Chance caggal ɗum Angleterre duñi waɗi doole mum kala to mbawno hadde kono noon mbawka Bellingham ina wonde Kane Foden ina wonde saaha feeñani ha ɗo to kalaten e yesso o keppu biteɗo Slovaquie waktu o to yarata o silimaji capanɗe jeeɗiɗi e jeetati ina wayno Angleterre heddata tan ko silimaji 12 ɓe mbawa rewde e itel to rewi ɗo ayo eɗen jokki ɗaminade mataw Angleterre ene wawi darto Slovaquie Alouseyni wona ngal kawdiral tan waɗata hande kawodire e poɗɗe e jokkude walla ni mben kawodiral ko ngal pongal wadde ko hakkude Espagne ina wonde e Géorgie moɓe pottu sanga yamɗe e 19 kala kawɗo e ngal ɗon kawdiral ko kañum jogori fottude équipe Allemagne humpidde noon ko gila aset kawodiri aset hanki jeetataɓal timmal ɗi puɗɗi ene wayno tan mbiyen Alouseyni mi arta hen hanki Suisse hawi Italie Allemagne kañum ne hawi Danemark Suisse hawi Italie loggi ɗiɗi e mere woni ɓolum Allemagne hawi Danemark kañum ne loggi ɗiɗi e ɓolum ɗe diɗɗe ɗiɗi ma tawe dawal nayaɓal timmal ngal e o saaha kam eɗen mbawi wiide hakkillaji fof pucci ko e dawal nayaɓal timmal ngal Suisse e Allemagne tacci kañumen Allemagne kam hawani kono mataw mbiyen Allemagne hawani kam ko hawi ko woni ko Suisse tacci hawi Italie ngal diɗɗal hebnode sewal euro hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho kono en jiyani Italie nde ari hikka en ji ardani hay kawdire dawe arani ɗi Italie yiyani e nder tati gotol tan Italie hawi Arouna holno jiruɗa ɗum on alhaali mboɗo sikki ho rewi lawol Italie hollirani haydara no wanno tan neɗɗo no yakori ɓe jalta hen so jii noon hayde ɓe gañoto caggal duuɓi nayyi caggal nde wonano pettugol ngol ganduɗa no
foore yimɓe ne garani jeebaɓe to noon hanki ɓe kawre mo ganduɗa kañum ɓurnoɓe yidde gañade ɓurnoɓe hadi darde mum fewde e nder pettugal ngol ɗum noon caggal ɗum on jiina yaari ni wona haydara Italie holliri gila futti saɗa siftora ñande hakkunde mabɓe phase de groupe ñande ɓe gaynata nde nde ɓe hoɓe loggonoɓe gotel nde ɓe gartata nde tawi hankadi gasi ha laabi sabu ɓe nanu tan arbitre o fusi fijirde nde ɗum noon hollirto wonde darde mabɓe timmani addi ɗum noon hoye ɓe gonni hoye liggitade kipe mabɓe o suhaɓe hesɓe ne gari hen hewɓe ha andanano Italie défenseur uji mawdi joueur uji mawdi ganduɗa aduna fof anduno ɗumen hikka ɓe ngala ɗum taw suhaɓe ɓe gaddi hesɓe goni hoye janggude taw goni hoye fudde nadde hen gowani taw tolniɗo hikka jonde ɗo pettugal ngal tolniɗo mataw do e duuɓi nayyi soɓe garti ma yi darde wonde eywa mamin ji darde wonde Dieynaba Suisse kam kañumen ene darti sabu hawi Allemagne hawi Écosse en ji kadi golle ɗi Sénégal o dandoy kañum logguno hakkunde kawdiral hakkunde Allemagne e diɗɗal Suisse ngal holno jiruɗa golle Suisse an hol yiyande ma hen e darde mabɓe min mbeɗa sikki no Arouna wini ko Suisse ɓurno yidde gañade kadi Suisse yimɓe hewɓe ne pamɗini Suisse kono Suisse famɗani sa ƴeewi guila puttal ngal wiya Italie Suisse yimɓe foof hakkillaji mabɓe gone Italie min hannde jaggumi Italie ko ɓuuri hebdanade diɗɗal ngol ganduɗa kañum hebno de sewel ngal hayso Italie ɓuuri tan ɓuuri jogade tan hannde ko inde Italie ko guila de ɓe mbayno ni kono oɗo saaha men hannde mbeɗa sikki maro Italie min darani hemen tan ko Donnarumma yimɓe se ɓuuri hen no fewi kono ko heddi ko foof ko ma ƴewte kadi Suisse oɗon jejjide Suisse waɗi éliminé France e kono ne waɗi Suisse wadde wona diɗal ngal ganduɗa yimɓe ne poti ɗum famɗinde ɓe jiiɗi gañade kadi aɓe jogui fullo soɓe gaari e puttal eɓe mbadda hen ayino ɓe mbadde Italie wadde Italie guila nden tan yimɓe jaawino wadde favori walla wiide ko Italie ɓuuri towde dow Suisse kañum ne fotani yawede wadde noon ko kamɓe ɓurno yidde gañade ko kamɓe keeɓi ngal ɗon kamɓe mbawi ɓennude Italie jooɗima yo fewnitoy tan kono kam ɗiɗo dumunnaji foof aɓe jogui caɗele no fewi eyo humpidde tan janggo kawodire ɗi ma jokku France ma hawro e Belgique ko yamɗe 16 wonata weeyo adunayankore Portugal kañumne ma hawodiri e Slovénie ɓawo janggo ɗum woni talata Roumanie ma hawodiri e Pays-Bas Autriche e Turquie Alhousseyni namdal ngal woni holi ngal diɗɗal gongal tawete tawtoyta Suisse e Allemagne e dawal nayaɓal timmal ngal eyyi Aissatou miɗo sikki ko heeɗiɓe ɓe ko kañumen heeɓi jabtade ngal ɗon namdal ɓe garti kadi e nde bettere mawde nde ganduɗa hoore ma dañama hakkude Suisse e Italie woni jaltuɗo euro guila e jeetaɓal timmode keɗen élimination Italie holli en kam football à la logique ɗum bettanim no fewi ni wonno Suisse ko compétition fuɗɗi ko aɓe daari darde tin ɓe coynimi enen jogori ɓennude ɓe Angleterre Espagne Turquie hakkude leydi France e leydi Belgique kam ɗon kam komi endeti wonno ko équipe aji tolnidirɗe tigui fodɓe ni doole min mbiyanmi compétition ko ɗum holliri mi Ibrahima Ba jeeyaɗo e Sénégal région de Tamba joɗiɗo ga e Portugal gam Angleterre e Slovaquie fuɗɗima tawtata mataw Allemagne e Suisse ko Angleterre Géorgie e Espagne e hiɗen waɗa favori Espagne e janggo France Belgique hiɗen wawi rokkude France ko Samba liɓetake Samba liɓa daro Portugal e Slovénie ɗum kam ko menen jeeyi ka Oumar Ka Banjul bettere waɗi Italie ittama hewɓe coynanoki ɗum Suisse itti ɗum e Allemagne ne yawti kono yawtori guite boɗeje par ce que guite gojji hadde fiyatno Danemark heɗen coyni noon hande Angleterre kadi yawta yeesa ɓe hawrata ɓe kame Espagne France en fuu ma ɓe jawtu Espagne eɗen damini waɗan qualifié en wala yakare Angleterre ne fewi par ce que football ni mo Angleterre fidata o football wona football euro enen saynaki Angleterre qualification mabɓe hande sowoni wona match o timmo yiwɗen allo Seydi eɗe ɗum woni ko heeɗi ɓe gaddi e yewtere nde ko noon tigui wori ɓe kaali ɗo jiyanɗe ɗe ganduɗa hoorema ko heewi e banggue hertoɗɓe to banggue fukubal ina mbawi ni haalde honona noon ko yowiti e haalde banggue Angleterre oɗo maccino noon to gasi ɗi oɗo to gonɗen ɗo joni Ousseyni Tall kanko addi nden yiyande o kanko kam ko mi andina tan heɗotoɓe ɓe
namdal ngal mi waɗi ɗum hade kawgel ngel walla kawdiral ngal fuɗɗade kono kanko e lew yino ɗum Angleterre hande yeeso Slovaquie kawdiral ngal no wayni sabu Angleterre en mbay haalde ko kippu mawɗo ko kippu dariɗo ko kippu kadi ganduɗa hoorema ina jogui fijoɓe to ni ko mawɓe no fewi sabu sa yi to banggue attaquant o woni heɗɓe yeesoɓe ma taw toon Harry Kane ma taw toon Bellingham ma taw toon Foden ma taw toon kadi Saka kono ina manki ko wiyete collectif to ngarti ɗum banggue zuude to ko fukko rendude nde jokkodirde nde ko ɗum woni ko manki ko manki en ɗum ɗon noon wona ngolɗo ton fuɗɗi koko ɓooyi e Angleterre kadi ha joni nguɗon mbuubu ina jokki e fidde ɓe ko ronka andu tan holko saabi ɗen caɗele kono noon min kam toɗɗama mem to gonmi ɗo e wiide e Slovaquie no wayni darade Angleterre wona kene rewa dow mabɓe hande oɗo wona kene rewa dow caggal ɗum e Angleterre o haadi joguiɗo kipo woni Southgate aɗa hen sahaji toñam ɓe hen Aliou Cissé ni aɗa andi won baɓe no Cole Palmer won fettoɓe ɓe o joguiɓe o woppi caggal walla on woppi ɗumen natani saabu en natanno mba walluɓe kono noon jagga e joguiɗo a hotan aɗa andi moƴƴani continent hen ɗum nana wayno tidde hoore pourtude ni kanko noon omo tidde hoore jogui zorajo jogui caɗele fewni ɗum de moƴƴani elto o kam ɗum tampini ko kippo ronga yo waɗa ha feewa e kawodire gadane ɗe Angleterre kañum arrino e guɓal muɗum de mais kono sa ƴeewi ɓe tampi kala moɓe kawri tampinaɓe no feewi ha gadigol ngol tan ɓen kewno dow ɗiɗi deftude hen ndi ɓe tampi no feewi ɗum noon won hollirtuno guila yadan ewa ɗum woni wadde ko gadduɗen e haala euro tedduɓe en payen hankadi e gartiren koye haala Copa en gummima Europe jehen Amérique nde wonno eɗen mbawi wiide oɗo saaha walla mbiyan kawodire mbaɗi hanki hakkunde Argentine e Canada walla mbiyen Argentine e Canada kañumen andama ma keɓ fartangue tawede dawal nayaɓal timmal ɗum andama caggal kawodire baɗɗe hanki hakkunde Argentine e Pérou hakkunde kadi Canada e Chili Mamadou Dionga Siba ene artaneni hen e kawodire kanɗe wadde ko aroyta keɗoɗen e ngal guɓal A caggal tinnodirɗen tati waɗude ko Argentine heɓi toɓɓe 9 caggal ɓe folude tinnodirɗen tati noon hikkiɗo ngal diɗɗal Canada toɓɓe 4 ko Chili e Pérou yalti e ngal guɓal ɗeya guɓe tati ko tinnodire ɗiɗi woni ko fiji taho e ngal guɓal B ko Venezuela ardi wondude toɓɓe 6 hikkiɗon Équateur e Mexique mo be toɓɓe tati e Jamaïque kowal e ngal guɓal C ko Uruguay woni yeeso wondude toɓɓe 6 hikkiɗon États-Unis e Panama toɓɓe tati mobe e Bolivie kowal e ngal guɓal D ko Colombie woni ko ardi wondude toɓɓe 6 hikkiɗon Brésil toɓɓe 4 Costa Rica toɓɓere e Paraguay kowal e ngal guɓal ɗo ko Colombie woni ko feƴƴi e Paraguay woni ko yalti ɗum hino holli tinnodire himmuɗe hino habba wano hakkunde Mexique e Équateur e ngal guɓal B hakkunde États-Unis e Uruguay e ngal guɓal C e Colombie Brésil e ngal guɓal D Mamadou Dionga Siba wati kawodire kanɗe waddini kabbaɗe Argentine hanki Messi tawaki fettuɓe ɓe kono hawi Pérou kadi Argentine kam andanoma guila adan kañum ko jawtuɗo e dawal nayaɓal timmal ngal Canada e dawal nayaɓal ngal ko ngol woni aranol kene waɗa ene wayno holno jiruɗon ɗum Aruna wona bettere kamɓe ɗiɗo ɓurno darade e kuuɓal ɓe gonno ngal Argentine noon yimɓe fof no ganduno aɗa kamɓe jogui raaya o hikka ɗum noon aɗa wawa jogade koɓe jogui fettoɓe fo Messi enen e min tan ɓuuri men welde jiimi hen o guila puɗɗi ha joni ko Martinez a ƴeewi kanko woni heedi hoore nanuɓe ɓuuri hewde ɓe ho addi ho hikka no hollira tan darde mawde nde Argentine so rena he faya darade ɗum ɗo sa ƴeewi noon kamɓe Canada jaltiɗo henne Chili e Pérou nana paɗa pour andude so tawi ma koccena wayno meilleur troisiéme ni kono ham ganda hen to tolni taw mais noon Canada hamne ne jogui darde moƴƴere so ɓe mbawi yaltude ngol gubal te Pérou e Chili wiyano kañumen e Argentine goni favori ji ni won hollirta e darde mabɓe eɓe jogui fettoɓe moƴƴe kamɓe ne hay sinno hewɓe hen gona tawa andaɓe no fewi saabu sa jeeyi équipe Canada o jonta tan Davids Gondolino
kañum ɓuri hen andede ɗum noon won hollirte e joueur Bayern o latéral o kamɓe tan ɗiɗo woni hen ɓe ganduɗa joueur uji mawɗi ɓe aduna fof ne andi ɗumen eywa janggo walle miɗen wiya janggo hande jamma kamɓe kawodireɓeɓe ko fecce jamma eywa Mexique ene hani hawdirde e Équateur ene wayno noon ɗe diɗɗe ɗiɗi kañumen koko poti ɗo o saaha kañƴe fof ɓe jogui ko toɓɓe tati mataw caggal kawdiral hande ngal ma ɓuur serdude ɓe andude hol hen diɗɗal mataw yawtata e neeɓal timmal ngal holno jiiruɗon ngal kawdiral ene wayno kadi Jamaïque e Venezuela kañumenne koye wakkati goto yamɗe walla mbiyen pecci jamma mi anda 0 no witte ma pecciti so woni ɗo hen waktu nogas e ɗiɗi nden ɓe pettata aɗa ma usta hen nogas e ɗiɗi wadde weewi aduna yonkore ewa eɗen mbawi wiide kamɓe ɗiɗo kam min kam ko nangumi ko bawɗe mabɓe arde foof wonon so yalti fotete ko Argentine garɗo fof ene moƴƴi Venezuela kam eɗen gandi kam eɗen mbawi ɗaminade hen kadi kañum kam woni tet woni tet kañum kam yalti kañum kam yalti nan dow saabu ene toɓɓe jeego Allah dandi ɗum kam woni tet ko noon mbiyeten quoi non Venezuela Allah dandi ɗum kañum woni tet joni heddi ko Équateur e Mexique kam yoɓe ngar min ko namdal mbiɗo jogui ko hol hande kam bawɗo hadde équipe Argentine nowɗo oɗo coupe ɗum ɗon kam woni ko Brésil mijo ɗo Brésil ko mi waɗi joni ko ɗum ɗon Uruguay ɓeɗa kaala haala Uruguay kon ndiyam opéra lawol mum tan ko ɗum ɗon woni haala kam an a yiyani Brésil ene wawi kawdire daawe arane ɗe yiyani ene wawi Ronaldinho ko haali guila no fuɗɗo ko ɗum ɗon ko analyse sportive an mbimi Aluseyni a wonata ɗo mbiya ko Argentine jinganta tan ko Argentine ƴettatan wonde sa ƴeewi tan no gueɗɗe jaari hande Argentine no darorini kadi Argentine no ratti wonde kippo ka ballowo Aluseyni nden ko Messi tan joni Argentine kam fo oɗo hayri ɗo je haala Martinez hande darde dari nde min ko Brésil hulete no Brésil voilà haala gasi noon haala Martinez hande sa ƴiiwi ko kañum woni capitaine e équipe Inter ko capitaine donc ko meneur to Inter kedi so ari Argentine ko meneur kono noon o jaaɓi joɗade banc on nas deuxième mi-temps o holla faydagal makko wala ñanen kalɗo mon mo jewdannomi ene haala goto e hetoro e banggue football o holli équipe oɗo nogas e tato walla nogas e nayo wonɓe ɓen fof kamɓe ɓe zunani jinnaɓe mabɓe ɓe zunani ɓiɓɓe mabɓe ɓe zunani hay goto Messi tan ɓe zunata kam fu ben tagal misibe ɗum kadi ene wona e diɗɗal mate ɗum ene haani neɗɗo goto tan kamɓe fof ɓe potta tan eɓe darono kono kadi Argentine weeli hen ko hayso kamɓe fof hayso joué Messi hayso Messi ala hen kadi haɗani ɓeɓe jaaha collectif o nan ɗon ko ɗum ɗon woni kamɓe ɓe ndendin collectif e individu o wiyete individualité manam sa jetti goto eɓe jogui Messi en eɓe jogui Di Maria nan ɗo mbiteno ho mawɓe kono jiyama mbatto eɓe jogui en Kali Martinez Paredes en nan ɗo eɓe jogui gool moƴƴo hadi caggal saɗa jogui gool moƴƴo no tiiɗi ɓe mbewata fiide sa yaltini ɗum noon banggue gotal haala koko koyengel ko ɗo koɗeren ma jettu haɗi mbatta hen wonde collectif o aɗa andi guila coupe du monde jawtunoɓe gañi o guila ɓe gañi Copa America duuɓi nayyi caggal ha joni wonɓe toon ɓe tan équipe oɓe ɗiɗo walla tato hesɓe gaari hen ko même groupe o no wirateni gubbal gotal ngal tan woni ɗon ɗum noon ɓen mbewata dillinde no fewi Brésil noon hollirani taw haydara ma taw so yalti ha gasi e to paaren yeso toon wawi Aluseyni Fat Vinicius ko garowo e maya ɓe pinani tawono heeɗiɓe yoɓe jaabume tan hol bawɗo hadde Argentine tedduɓe joni en guddat rogere fukku koyngel garen e ko wiyete fijoji mawɗi Afrique ko wiyete championnat africain d'athlétisme baɗɗe ñalade ƴaɓɓiɗe ɗe to Cameroun eyo iwde eɗe mbawi wiide nogasi goho fade nogasi jeegom lewru no gonɗen ndu fijoji inirteɗi championnat d'Afrique d'athlétisme mbaɗi to Douala caɗele kewɗe noon teskanoma e saahaɗi fijoji kono ɗum haɗani fijoɓe ɓe mbaɗi golle mawɗe baɗo hono burkinajo Fabrice Zango ha e ɓiɓɓe Sénégal Cheikh Tidiane Diouf walla Louis François Mendy en keɗoto joni Rufau Baba Ashwaria gollidiɗo men to Cameroun waɗani en jangtore
ɗum fijoɓe ujunere temere capanɗe jowego e nayo jalɗiri dow gallure duwala ngam ɗaɓɓititgo gettoje e noon heɓugo ɗereji ragareji ngam yallirgo ha fijo olympique paris hitanojonaji ɗiɗi e nogas e nayi cameroun jaɓɓindi fijo ngon no heɓi jawabuji daytotirɗi be anniyaji jo'inanoɗi leydi ndi hamad kalkaba malbum heɓi bakin gettoje joweeɗiɗi tan no ko wuri heɓaka gal wakiri ndi kangeri ndi darnama ha darde 15 dabre ɗum leydi afrika fombinari on no ɗo tawi ha ardungal be gettoje 19 kangeri tokkiɓe leydi nigeria e gettoje muɗum 15 kangeri leydi ethiopia ɗo tawi ha tatabre be gettoje 19 kangeri ha fuɗɗam ɗum laati be caɗele tembiɗi masin ha daldal fijo japoma fijoɓe ɗiɗo ɓe leydi misra kolli mettenga maɓɓe be salugo wa'ititgo ha babal ngal jaɓɓugo gettoje ɗen ha nder fijo majum. Rufau Baba Shwaria Marwa RFI. Eyo Rufau Baba jarama ene wayno non ko keddora den e silmaji kewani en kaali en ƴetti fof ran en kaali ɗum haala fof koye ngel en jejjiti ko heddi ko caɗele teskama ha woodi ni fijoɓe salinoɓe tawede yoga e kawdire holno jiruɗon ɗum Dieynaba koye ma gadortomi ɗo e Sénégal ni haala waɗi no saabu en jii médiaji ɗi gartino e pijowo dogo Louis François Mendy o heeɓi DC walla mbiyanna ray kangue kono nde artuno wi ko hanno tottede ko totta ko ɗum holno jiruɗon ɗum Dieynaba. yimɓe ɗe sikki ko en afrique walla ha tengde sénégal ko football ɓurɗo rokkede teddungal ha ƴeewi hay enen koye men joni kalanda en keeɓi e football ha en gacci ko heddi ko ɗum woni caɗele ɗe kono ko ɓuuri hen sofde ko neɗɗo jaaha gañoɗa gona champion d' afrique woni ko fewti koye Jean-Louis François Mendy gara ala ko dokkeɗa sona 16 ujunere somi juumani kono wi ko keɓa to 10 keɓa gaje ala no wayi e gonɗo champion d' afrique ene yiiɗi leydi no warti janggo e jaam so joomum fayiɗo france walla so fayiɗo banggue goɗɗo tan gola wiide o wona patriote joni ko grand Aruna ɓuuri maîtrise affaire ɗi ɗon ala Aruna min ko jiɗmi famde ɗon hawnaki heediɓe ɓe kañumen ene jiiɗi humpitede ɗum ko wayni so waɗi mate on woni médiaji wiɓe onde mo hanno rokkede ko fotino million ji nogas e jeeɗiɗi mate ɗum ene woodi mate ko noon foti waade e kayne baɗo noon keɓɗo woni hande Sénégal foof ene farnoro ɗum mate ɗum ene haani hanani ne wawi wirede aɗano noon il faut yimɓe leerna seeɗa kanko o wino omo jogui programme makko no fewnitorto pour jeux olympiques moni baɗo Paris o wi noon million ngaji nogas o sohli pour ɗum gila rawane o tottiri ɗum ɓuuri lebbi jeetati waɗde ɗum alda hay hunde ala ha nawdi ɗum e ɗum foti gueɗe ɗiɗi ɗe jiiɗani kono noon préparation mo yinno wadde o championnat d' afrique o ne jeeyano hen laamu ngu noon gila nden o nayi ministre o totti fédération totti ministère des sports ma on joni lebbi jeetati walla lebbi 10 ha joni ɓe jaaba himo ɓe tottanimo kaalisoɓe ballitanimo kono omo jogui he wiyete bourse olympique woni comité olympique no tottamo lewru foof presque million ko fewnitori kanko to woni France mo woni to ko ɗum o comité olympique mo Sénégal mo Sénégal tottotamo ɗum ɗum mbiyete bourse olympique championnat d' afrique o noon wot jeehi o dogoy kono hande dogoyɗo eyo waɗini inde Sénégal nawi kono aɗa andi championnat d' afrique o kala gummiɗo Sénégal yeehi toon e diwoɓe ɓe ñalawma fo totte ujunaji ɗiɗi ko ɗum wad balɗe joyi waɗi toon de ɓe limanimo ujunaji 10 ɓe tottimo gardiɗo fédération athlétisme maɓɓe o an kañum ne ƴetti ujunaji 6 fawnimo hen min hoto on kaalirtumi saabu laamu ngu no jogui kayit mo waɗi kayit o wi wonde kala Sénégal najo jaaɗo caggal leydi ko wone championnat d' afrique o dañi toon raya comme mo dañi kanko laamu Sénégal ma totte ujunaji 120 700 000 francs CFA ɗum foti hebde kanko kono ɗum noon le arta law aɗa yogi yaade rañoɗa garta jooda hitande walla duuɓi ɗiɗi totteta par ce que wattidi yoɓede e nder leydi he yanoɓe dañiɓe foof eɓe keewi waɗoɓe fettoɓe dogoɓe fiyodiroɓe gogodiroɓe foof dañɓeɓe foof duuɓi tati nanne paɗi ha joni keɓani jobdi mumen eɓe jawi saabu fettoɓe balɓe sa ƴetti Sadio Mané ne ho haaliri ho Sadio Mané ne Gana Gueye en so petti lawol gotol tan jannen kawre Mauritanie kawi Mauritanie
nde gayni ni moni fottata million ngaji ɗi gasi haalaɓe eɗen nannino haalde haala adodiral puccel jamdi ene waɗa to France ene wiya walla waɗani ni to France mbiyen hikka kam koto Italie waɗata eywa kono heƴani hen gasi ha laaɓi tedduɓe min jetti on e heɗogol mo lobbol min jetti hoɓɓe men Arouna Deme Dieynaba Sow ha e Alhousseyni Ba min jetti heɗɓe e karallagal ngal min dokki on aadi Alet Arore e toɓɓe goɗɗe on jarama